ko ɗum woni Ebola? Ebola ko virus walla geeƴum hulɓini ko warohum ko yaawi iwowum e koye kulloye wiirowoye wi'ete koye bilibili junnitti e kulle goɗɗe. Ebola ko nawnare andande fiimum nde naatino e nder yoga e leyɗele Afrika wano Sarlon, Liberia e Guinée. Leyɗe nde nawnare wari yimɓe ujune. Kadi o virus ko waylotoɗo noone tuma be. Joni landal ngal ko honno neɗɗo andirta himo wondi e Ebola. Tawo anden Ebola ko nawnare suuɗotonde nde wonay e neɗɗo balɗe 14 si maale mayre feeña. Kono Ebola gila ka nde heɓi ɗo balɗe 2 ha balɗe 21 e ɓandu neɗɗo hinde wawi raɓude. Awa ko honɗum woni maale ngu nyaw? Maale feeñinayɗe nde nawnare hino ɗuuɗi. E ɗen hino tawa wano jaangol, woɓɓe wi'a peewol, tuure, dugu reedu jilluɗum e ƴiiƴam, muuso hoore, muuso jokkule. Taw si Ebola no mari lekki walla marke hiwitorɗe. Nooneji Ebola goɗɗi hino nyawndo, kono kadi goɗɗi goo ala lekki. Nde fedde adunare daraninde hakke neɗɗo woni OMS e gollidiɓe mayre moƴƴinino pesi walla marke haɗirɗe nde nawnare. Ɗum ko wano ɗe marke noddirteɗe Jair. Kono fi danditago heɓugol ngu nyaw aranon ɗum ko laaɓal ngal, ko laɓɓingo ñaameteji ɗin e hoɗoli men ɗin. Landal hittungal ngal ko si tawi woodi ndekkuɓe nawnare Ebola. E biyol OMS e nder yimɓe 100 kala ɗe Ebola nangi 50 maɓɓe ko maayoɓe. Ha hande nyawndoɓe e wittotoɓe ɗuuɗuɓe hino jokki tefooje e dow ballal OMS fi heɓugol lekki moƴƴuki nyawndayki Ebola.